kaare nde ɗo jonde bandiraɓe, kaare nde ɗo jonde beeli cowi eɗen gandi la garwa, ɓiɗɗo gorko jooɗo refto wona hunde hawnide. mu mel ni léegi nag la ñuy tàmbali liggéey gi. su ma ko waxee war nañ ma wax lu tax biñ fi toogee ba tey ngay wax ni léegi la ñuy tàmbali liggéey gi. moo di ni li ñu baaxoowul gis wala lu yombul gis ci sous-région bi, ci diiwaan bi, ci tund bi, ba ci dëkk bi, ay xale yu jigéen insha allahu taala yoo xam ne fas nañu yéene toog sukk ci seeni kanamu sëriñ ñuy tari. waxuma dañuy tari ngir daña wàccee, déedéet, weesu nañu foofu. waxuma it dañuy tari ngir daña wott, déedéet, weesu nañu foofu. dañuy tari insha allahu taala ngir seen sëriñ déglul na leen la tàmbalee ca baqara ba minal jinnati wan naas. wattu nañu téere yàlla bi ni xale yu góor yii wala ni gis ni seen sëriñ wottoo téere yàlla bi. mbokk yi loolu nag mooy lu yéeme ci liggéey gi. moo tax ñu ngi ñaanal sëriñ bi di Ceerno Ahmad, yal na yàlla dolli suturam, yal na yàlla dolli jàmmam, yal na yàlla dolli daara ji ba ñu amaat jotaay yu mel nii insha allahu taala fii ci dëkk bi ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñu ngi wër biir Cowi. bu ko defee insha allahu taala ñu jublu ci tari bi. Ceerno men Ceerno Abdoul Qadir wi jonde immiire nde suñu sëriñ Ceerno Abdoul Qadir nee na ñaareelu jotaay bi eɗen teddinira alluuje ɗe galle men galle ceerno men alhaji mouhamadou moussa e gardogol mawɗo almuɓɓe joni o ɗo e nde jonde diko terele suñu mag suñu wayjur suñu sérigne fii ci jotaay bi kewɗo wadde ko wayni ko xam ne bëri na am jotaay yu mel ni hono jinnaɗo men ceerno Muntaka Ly suñu wayjur ceerno Muntaka Ly omo lomti galle alhaji mouhamadou moussa Ly fof e jonde nde mu ngi fii toog wuutu njabootu cheikh alhaji mouhamadou moussa Ly ci jotaay bi yëpp e oɗo marhala cakkitiɗo e jonde nde ci ñaareelu programme bi inchallahu taala ci jotaay bi. alhamdulillahi rabbil alamina. ceerno Abdoul Qadir a jarama ha hande anne a yajni nde wonno ko joom teddugal tan wawi teddinde gueɗe ɗe foof ko an jeeyi kono alhamdulillahi rabbil alamina a ƴeewi no yoɗirta no yuɓɓirta no goto foof heƴirta hen aɗana gollira noon anne yo Allah yoɓte moƴƴere. sokhna Hawa Diallo. iqra bismi rabbika alladi khalaqal insana min alaq iqra wa rabbuka lakram الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجع صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. سيدة حواء Diallo yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah rokke fandinde dendagal gande gonɗe yeeso ma fof. Seyida Aissatou Yaal mo ceerno Mouhamadou Bocar Yaal ko makko ko nani yeeso so Allah jaaɓi. ko ɓi ceerno Mouhamadou Bocar Yaal omo jeeya kankone e ɓaaroɓe qur'ana ɓe. mi wino ceerno Mouhamadou Bocar Yaal noon koni Allah wawi yoɓirdema eyyi kanko inchallahu taala omo jangga e riwaya Hafs. eyyi ɗum ne kadi hollata en tan ko mbinoɗen nane e ceerno Ahmad Dia ko riwayuji ɗi foof ne jangge ɗon. en keɗima riwaya Warsh, en keɗima riwaya Qalun. inchallahu taala wona worɓe ɓe ni eɓe jangi riwaya Hafs o ala, ko rewɓe ɓe jangata e koye mumen riwaya Hafs o. ɗum hollinta en ko rewɓe ɓe mbawi ko, worɓe ɓe ene mbawi ɗum. mbimi ceerno Mouhamadou Bocar Yaal noon Allah ene wawno yoɓirdema e ɓesgu maɗa
ɓiye gorko ado ɓarde kono darde maɗa e deftere Allah nde Allah seednirta julɓe ɓe e ɓuɓnude fittandu maɗa ko ɓiye debbo aɗo jooɗade enɗam maɗa enɗam beelicoye julɓe foof tawtore ɓiye debbo ene ɓaara qur'ana ɗum tan yoni jobdi Allah e dow leydi mi haalani ko woni nder ko walla ko woni caggal ko e weltinirdema e seednude ɗum julɓe ɓe pop haɗa hande ngal ɗum teddugal seydi yaal bisimillah sohna Aïchatu. بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. eɗen ndewna hen sohna Zeynaba Mouhamadou Bocar Yal ha hande kadi ko ɓi ceerno men ceerno Mouhamadou Bocar Yal tanum ceerno men ceerno Ahmadou Yal kañum reftoto nde wonno nde Allah rokkuma hande o ɗimmit so rokkinimo goto tan ne wawi tolde kono o rokke goto o ɓaari goɗɗo o kadi fa tabarakallahu ɓaari yo Allah newnan kadi miñiraɓe mabɓe ɓe ko wayni sabu barke alqouranil azim. sohna Zeynab omo refto e riwaya qalum e yamirore ceerno makko inchallahu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. reftoto joni ko Fatimatu Ahmad Dia kanko ceerno men jinnaɗo men ceerno Ahmad Dia o ko ɓiyi ko nde Allah rokkimo wawde jangguinde ɓiɓɓe julɓe ɓe haɓe dañi ko wayni Allah wima annene mi weltinirma ko beltinirɗa jinnaɓe sukaɓe ɓe nde ɓesguji mabɓe gari reftade anne kadi sefal farso ɓesgu ma reftoto soko jibinnoɗa jooɗaki ɗo reftiɗo jooɗiɓe ɗo ɓe foof ko ɓesguji maɗa nde wonno Allah ene rewni sababu o e juuɗe maɗa kono ha ɓuura yodde ɓuura timmude ɓuura welde wadde présentable ɗum waɗi anne ɓiye ene jeeya hen yo Allah yebte moƴƴere Seydi Dia kanko ne Fatimatu Ahmad Dia omo refto e riwaya Hafs inchallahu taala ngal ɗo alwal tan timmi kedderoɗen sen timmini kadi ha hande bandiraɓe mbasen heñade mbasen kadi heñorade jonde nde wonno jonde hande nde wona jonde diftetende ko jonde fodde tottede haqqe mum ha timma sibo Allah hoto keñono ɗende goto e meɗen kala yo jooɗo so tawi waktu o yoni so seeren ɓe jamiri ko ɗo juulaten inchallahu taala hande jonde nde yonti saktoyade on saaha caktoɗen
nde wonno mo golli golle baɗe ni yoɗani kadi haqqille wawa jabde yimɓe keññono jonde nde diftonde saabu Allah rokki en koko ɓuuri teddude o rokkiri en kadi ko e sifa ɓurɗo hawnade ɗum wadde enen foof inchallahu taala no puɗɗoriɗon ni e oɗon sifa e deejde e heɗade e jabde inchallahu taala so deftotoɗo reftima keɗodiren joguiɓe hen sababuji ɓe foof inchallahu taala goto foof yewtina sababu muɗum no duworɗen puɗɗorɗen ni inchallahu taala duworoɗon nen cartoɗen ñagoɗen Allah tabaraka wa taala ene newiɗo makko hitande foof taw omo newnane en ko wayni imma ko ɗo walla ko banggue goɗɗo